e ñamre yeeso e lincutuki deftere fuɗɗode en nde sendira nder geɓe ɗiɗi. E yeɓre arandere en jii yimɓe nder ngesa Eden no ɓe suɓiri laawol halkere. En jii ɓe kaɓɓi ɓe ummano jeymiraawo ɓe maha gariri Babila, jeymiraawo bo sankitiɓe. Dow yeɓre ɗiɗaɓre en kohre hakkilo meɗen dow iyalu go'o. To saka habaru ɗum en jiya habaru ɗum no jokkotiri. Ɗum wallay en ngam anden boɗɗum no deftere nden wontindiri. To en keɓe habaru gari Babila e saka habaru ɗum na? Non gaɗa ɗum sankiti yimɓe Babila e woodi tarihi tokkuɗum dow lenyol gotol faa ɗum hewti dow neɗɗo goto biyeteɗo Abraham. Ɗum gaɗoto ɗum a andirimo Ibrahim. Allah fuɗɗi waɗankimo alkawalji, bo no o barkiɗinaymo o hokkaymo ɓiɓɓe. E laawol maako yimɓe duniyaaru fuu keɓay barka, ɓe bo keɓay barka Allah. Allah yiɗi wartirki yimɓe nder barka maako, bo non no ɗum wonno nder ngesa Eden. Ɗon woni to neɗɗo heɓata jonde jam. Geɓol ɗiɗolɓol ngol deftere Fuɗoode e meta dow neɗɗo goto biyeteɗo Ibrahim e iyalu maako, nden e ɓiyiko Isiyaku e taaniko Yakubu e ɓiɓɓe maako 12. Allah e siftorana ɓe alkawal maako ko nde ngal barkiɗinkiɓe. Ngam noon Allah hutiniri alkawal nga'al ngam o hisna duniyaaru. Habaru ɗu'um ɗum koyɗum jande e ɗum holla neɗɗo no laatorto geeto. E nder geɓe koriɗe en jiya iyalu ɗum goɗɗum jalniɗum e misalu. Habaru ɗum fuu e ɗum holla no Allah hokkirimo debbo biyeteɗo Saratu. Amma faande ɗiɗi e mo hokkitira debbo maako to woɓɓe worɓe feere. Ɗon ma Saratu wanni ngam Ibrahim heɓanamo ɓiɗɗo. Ngam noon o hokkitiri Ibrahim walda e korɗo maako. Gaɗa majum ɗum waddani iyalu maɓɓe saɗɗum. Ngam noon ɓe naywi ɓe puɗɗi nyumoji no ɓe keɓrata ɓiɗɗo doneyɗo ɓe. Gaɗa ɗon nder kayɗini ɗum Isiyaku heɓake. Nden Isiyaku emo woodi ɓiɓɓe ɗiɗo, Isuwa e Yakubu. Ɗum waɗi ba ɗum yaha boɗɗum. Amma Yakubu minyirawo on o yiɗi o heɓa ndonu. Ɗum mawni ko Isuwa. Ngam noon o haɓɓi dabare ngam ƴoyrukimo o wujja. Ngam noon o haɓɓi dabare ngam o wujjana nyaako maako. E wakkati ɗum nyaako maako naywi o yi'atama. Noy ɗum waɗi? ɗuɓɗum kalluɗum gujjana nyaako maɗa nayejo? Gaɗa majum o doggi. Daga ɗon Yakubu heɓi ɓiɓɓe worɓe 12. Iyalu mangu, amma Yakubu e ɓuri yiɗgo ɓiɗɗo 11 wato Yusufu. Ngam noon o hokkimo toggore bonde, ngam noon sakiraaɓe maako nganyimo. Nganyandi kallundi faa ɓe tefi wargomo. Amma ɓe suɓi ɓe soramo o yahare to leydi Masar. Joni faa e leydi Masar fii ɗuɗɗum waɗi. Yusufu haɓɓama nder suudu sural. E wurtaaki maako o warti neɗɗo mawɗo nder leydi Masar. Gaɗa ɗon seɗɗa leydi fuu naari sakaari weelo nangindi. Sakiraaɓe Yusuf worɓe ngari leydi Masar ngam tefa nyamdu. Daga yottaaki maɓɓe moy ɓe tawi woni laamiɗo leydi ndi'i? Ɗum Yusufu suka on ɗon mo ɓe soruno, amma kanko hinata ɓe gada weelo yakki mayde. Ɗo en keɓi goto nder taaniraaɓe Ibrahim laatake mawɗo nder ardare sakiraaɓe maako bo, amma Allah wartiri kalluɗum ɗum ɓe siryino boɗɗum. Ɗum woni ko Yusufu wi'uno saka deftere nde. O wi'i onon on siryake kalluɗum ɗu'um, amma Allah wartiri ɗum boɗɗum ngam hisnuki yimɓe maako. Joni e timmode deftere nde en daaray ɗum nder rammitinki. Yimɓe nyamri yeeso e suɓuki hallende. En jiyay ba e ɓe jiɗi ɓe ƴowira siri Allah. Amma Allah nyamri yeeso e wartirki kalluɗum maɓɓe boɗɗum. Allah nyamri yeeso e siryaki wartirki iyalu maɓɓe nder ngesa Eden. Ɗum woni deftere Fuɗɗoode. Amma en anda noy Allah siryori wartirki iyalu maako nder ngesa Eden. Non ɗum woni deftere arandere. En jiyay no defte koriɗe notorto ƴamol ngo'ol.